Mi salmini on fof, mi landike siɗon e jam. Hannde ko mercredi 25 décembre 2024. Mi feƴƴinan en ɗo information, Force Vive de Guinée on no waɗi ɗo déclaration. E Force Vive de Guinée on ka déclaration maɓɓe, ɓe inni haray parti politique ji wonɗi ɗin membre Force Vive, kañum e société civile ji wonɗi ɗin membre Force Vive, haray ɓe anndini population Guinée on, ɓe anndini communauté internationale, ɓe anndini kala Guinéenjo ka woni e nder aduna Allah on. Haray konngol ko ɓe fodunoo kon, ɓe inni à partir de le 31 décembre 2024, haray transition CNRD on lanni, ɓe reconnaissata CNRD hannde kadi. Ibi le 1er janvier 2025, e ɓe lanndoto départ CNRD, ɓe joƴƴina gouvernement civil ko organisa élection ji ɗi Lagine ɗo. Ɓe wi tippude honɗum? E sabu CNRD, e général Mamadi Doumbouya, président CNRD, ko fodunoo kon, o hunnaali ko fodunoo kon. Promesse ji makko ɗin, o respectaali ɗi. O foduno jamaa on, e hay gooto hanndenta kadi waretaake ɗo. Ɓuri 60 personnes fellaama ɗo e nder manifestation. E général Mamadi Doumbouya foduno yimɓe ɓen, ko justice on wona gollitireede. Justice on duñetaake e hoore yimɓe ɓen. Ɗum ɗon kadi o hunnaali. O foduno yimɓe ɓen, o respectay chronogramme on, organisa élection libre et transparent, o présentotaako, kanko Mamadi Doumbouya, membre de CNRD hay gooto présentotaako, membre de gouvernement hay gooto présentotaako, membre de CNT hay gooto présentotaako. Ɗum ɗon kadi o janfike ɗum ɗon. Mamadi Doumbouya, président CNRD, décidi présentoto. O wowlaali officiellement, kono kuuɗe ko wona yi'eede kon, ko ɗum o faala. Haray tippude e ɗum ɗon, e no jeyaa ko Force Vive de Guinée o wi, Mamadi Doumbouya janfike peuple Guinée. E tataɓum ɗum, e Oumar Silla Foninke Menge e Mamadou Billo Ba, e monsieur Habib Marwan Camara, journaliste jon, kañum e Simaga, ɓee ɗoo fof hino kidnappa, hino soka e nokkuureeji ka goɗɗo anndaa. E tawta yimɓe kadi nanngaaɓe tortira wara. Colonel Célestin ko ɗo nanngaa, sokaa ɗo haa maayi. E Colonel Sadiba Coulibaly ko ɗo kañum kadi nanngaa, sokaa haa maayi. E Docteur Djoubaté Kankan nanngaa, sokaa haa maayi. E Force Vive de Guinée on lintiiɗo bonnereeji bus ko général Mamadi Doumbouya bonni. Ɓe wi tippude e trahison ko o waɗi kon, tippude e janfagol peuple Guinée on. E gouvernement CNRD on, eno tawtimo e hoore on janfagol peuple Guinée on. Haray kamɓe Force Vive de Guinée on ɓe wi ka déclaration maɓɓe, ɓe anndini peuple Guinée on, jamaa Guinée on fof yo prépare. Haray manifestation ji ɗin lanndagol départ CNRD fuɗɗoto ka saare Conakry ɗo à partir de le 6 janvier 2024. À partir de le 6 janvier 2024, manifestation ji ɗin fuɗɗoto ka saare Conakry ɗo. E no yaarirta noon, ɓe lansa e manifestation ji ɗin haa ka intérieur, haa ka préfecture ji ka intérieur. Kono ñande le 6 janvier 2024 on, fuɗɗagol manifestation o, lanndagol départ CNRD, lanndagol départ Mamadi Doumbouya ka laamu, ɗum ɗon ko Conakry tun manifestoto le 6 janvier o. Kono yaarirta noon, ɓe naɓirta manifestation ji ɗin haa ka intérieur, ɓe lanndo sur toute l'étendue du territoire, kañum e wonɓe ɓen extérieur. Haray Force Vive de Guinée on ɓe wi, ɓe anndini peuple de Guinée on, haray konngol ko ɓe fodi kon, kamɓe ɓe hunnay ɗum ɗon ɓa Mamadi Doumbouya alaa hunnude promesse ji mum ɗin. Haray manifestation ji ɗin ɗi fuɗɗitoto à partir de le 6 janvier. E Force Vive de Guinée on ɓe décidi à partir de le 31 décembre 2024, ɓe reconnaissata CNRD, ɓe reconnaissata Mamadi Doumbouya comme président de la République. Ɓe lanndoto départ makko, yo immo ka laamu, gouvernement civil, président jo civil joƴƴine ko organisa élection ji ɗin, fii yo Lagine yaltu e nde sattende ɗo. Haray population Guinée on fof toraama heblagol préparo fii manifestation ji ɗin ɗi fuɗɗitoto le 6 janvier 2024. Merci beaucoup.